Shahru tadarus, shahru tamarus, shahru tagharus, gharsal qiwami, shahru sakhai, shahru rakhai, shahru namai, mina salami, shahru ibtilai, ba'dil malami, ahli sanai, yawmal qiyami, mahwa zunubi, satrul uyubi, kashful kurubi, ma'al jamami, fathun naimi, ghalqul jahimi, bushral hakimi, naylal marami. Wonno ko e lewru koorka, sanata samani, hitaande jeetaɓiire. Ɗum woni o yalti aduna, kanko Nelaaɗo Allah, ko e Rabiil Awwal, sanata ashara, hitaande maana 10ɓiire. Wona caggal nde Makka uddira, duuɓi ɗi tan maana fowti heen, o fowtoyi kanko Nelaaɗo Allah. Ɗum woni noon suuratu Tabbat. Naam. Makka nde jippi aayeeje maana joyi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Bismillahi, en fuɗɗoriima innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah, Arrahim ko innde Allah. Naam. Lamma da'a annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɗum woni qawmahu. Caggal nde Nelaaɗo Allah noddi, ɗum woni maana koreeji makko. Naam. Nde Allah jippini e makko, wa anzir ashirataka al aqrabina. Naam. Jeertin banndiraaɓe ma ɓadiiɓe ɓe taw. On sahaa noon o ŋabbi e Safa, naam, kanko Nelaaɗo Allah, ɗum woni maana omo eewno. Naam. Wa qaalu, ɓe mbi, man haadha alladhi yahtifu? Onon kam hol gonɗo ɗo ene eewno yimɓe? Naam. Qaalu Muhammad, ɓe mbi ko Muhammad. Fajtama'u ilayhi, ɓe ndenndi e makko. Naam. Fa qaala, o wi, ya bani fulanin, ya bani fulanin, naam, e mon, e mon leñol kaari, e mon leñol kaari, naam, ya ibna Abdi Manafin, ya bani Abdul Muttalib. Naam. Ɓe ndenndi ɗo makko ɗo. Qaala, ara'aytum, kabire kam, naam, law akhbartukum, so mi habri on, anna khaylan, pucci, naam, takhruju, ene njalta, ɗum woni bi safi hadal jabali, naam, ene ndaɗa, ene ngimmori e nde ɗo hayre, naam, a kuntum musaddiqiyya, mbela ma on gomɗinam? Naam. Qaala, mbi ma jarrabna alayka kadiban, an kay wallahi min nganndaa e ma fenaande, naam, gila jibinɗaa min nganndaa aɗa fena, ko goonga tan woni ko min nganndirma. Naam. Nden Nelaaɗo wi nden noon, won ko njimmi haalande on. Naam. Inni min koye nazirun lakum, mbiɗa jeertina on, bayna yaday azabin shadidin. Naam. Mbiɗa jeertina on, ko adii maana ko oɗon kawroya e lepte cattuɗe. Naam. Yo ngar nguttuɗon e Allah, gomɗinon Allah, ko adii ko oɗon kawroya e lepte cattuɗe. Naam. Fa qaala Abu Lahabin, Abu Lahabin ne wonno e, ene wonduno e maɓɓe. On ko bammakko tokooso. Naam. On wi mo, tabban laka, halkaare woodaniima. Halkaare woodaniima. Naam. Ali haada jama'atna, ko ɗum ɗo woni ko ndenndinirta ɓe. Ndenndina mawɓe hellifaaɓe, naam, alaa ko kaalanta ɗumen, so wonaa inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. Naam. Ene kecce mbiɗa jeertina on, ko adii ko oɗon njiya maana lepte mum. Naam. Ella minen min ngona maamiraaɓe ma. Ella min ngona baabiraaɓe ma. Naam. Haa jooni kecce jibinaaki hanki. Ndenndina min ɗo aɗa wiya min wonde aɗa jeertina min. Naam. Ɗum woni maana lepte nana yeeso amen. Naam. Tabban laka. Bisimilla. Naam. Kanko noon, kala ko o wiya, ko Allah jaaboto. Naam. Ɗum woni Joomiraaɗo wi tabbat, halkiima, naam, perdi yada juuɗe ɗiɗi Abi Lahabin oɗo. Naam. Firti ko kanko fof, o halkiima. Iyo, tigi. Wa tabba kadi o halkiima. Nde aaye nde jippi, o wi, inni afdi minhu bi mali, naam, wa waladi. O so tawi wiyaama mi halkiima, naam, o wi mbiɗa jogii jawdi noon. Mbiɗa jogii jawdi, mbiɗa jogii ɓesngu. Naam. So mi yehii toon, so Allah wi ene lepta walla maleyka ene lepta. Mbiɗa jogii jawdi noon, mbiɗa jogii sukaaɓe. Naam. On sahaa mi totta ɓe jawdi ɓe sukaaɓe ɓe waasa lepta. Naam. Allah wi maana nafaani, jogoraani nafde anhu ga makko maaluhu jawdi makko. Jawdi makko. Naam. Alaa jogoraani nafde mo. Iyo. Intervention ga haaɗata. Ah, police nanngu ma, itta 2000 francs walla 1000 francs ndokka mo. Naam. Police accu ma ɓenna. Naam. Kono wonaa police aɓe wonɓe laakara ɓe, ɓe nganndaa kaalis. Iyo. Ɓe nganndaa kaalis. Naam. Ma agna nafaani anhu ga makko maaluhu jawdi makko. Naam. Ma kasaba ko faggiri. Naam. Sinno kay ɓeene ene njaɓatno yeereede kaalis. Nden ko boni watta. Naam. Jana joom wadde kontaan kay. Ñalawma ko nañ. Naam. Ko nañña fof mofta mbaɗa kontaan. Pour so maleyka wi ene wiima hunde, naam, itta 100 000 walla 1 million totta joom. Naam. Njaha naata aljanna. Tigi. Nden o wiya mon haa ɓurta. Allah wi jogoraani nafde jawdi makko. Ɗum woni o ma kasaba e ko faggiri. Naam. Kadi sayasla naran. Omo jogori maana nande ne jeygol. Naam. Zata lahabin, joomiraaɗo duɗitaaɗo. Naam. O wiyetee ko Abu Lahabin. Sayasla naran zata lahabin. Naam. Jinsondiri e makko. Jinsondiri e innde makko. Kanko wiyetee ko Abu Lahabin. Sayasla naran zata lahabin. Naam. Tigi. Jeygol ngol ngannduɗaa, ko joomiraaɗo duɗitaaɗo. Tigi. Joomiraaɗo lewlew. Naam. Wa imra'atuhu, e joom suudu makko. Hammalatal hatabi, doonotonooɗo leɗɗe. Naam. Wonde kadi ƴeewanno giye, ɗum woni kooce. Adda samma ɗum e laawol makko. Naam. Samma ɗum e laawol makko. Naam. Fii jiidiha, ɗum woni noon ene e daande makko. Naam. Kanko maana on ɗon debbo gaddannooɗo giye ene waɗa ɗum noon e laawol Nelaaɗo Allah. Kanko de ene e daande makko hablun ɓoggol. Naam. Min masadin e waɗa. Naam. Allahu akbar wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Walillahil hamd. Naam. Suuratul Ikhlas. Nde ɗo simoore. Naam. Makka walla Madina. Ɗum woni aayeeje nayi. Naam. Walla wiyam ko aayeeje joyi. Naam. Noon. Ɗum woni Abu Jahal. Naam. Walla maana Abu Lahab. Gooto e maɓɓe. Naam. Nde wonnoo kamɓe fof, gooto e maɓɓe fof ko gaño Nelaaɗo Allah. Naam. Woodi e maɓɓe gonnooɗo yiɗi fewjande Nelaaɗo Allah. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Noon noon Nelaaɗo ko moƴƴo. Ene jeyanoo e sifaaji makko e aadaaji makko. Kala mo o nani o sellaani, o yaha ɗum o salminoya ɗum. Naam. Te o amantaa ɗum, o jogantaa ɗum ngantu. So nani neɗɗo sellaani tan, kala ko o joginoo, kala ko wonnoo e dow mum, o accat o yaha o salminoya ɗum. Naam. Jooni noon caggal nde o aande Nelaaɗo Allah, o damal galle makko ɗo. Naam. O yamiri maccuɗo makko ɗe yo mbaɗ ɗo ngaska mawka. Ɓe ngasi damal ɗo, naam, mbaɗ ɗon gasgal manngal. O yamiri ɓe ngaddu lekkol ɗam maayɗo, naam, kono bolle puuyɗe, ɓe pawa e dow gasɗe. Naam. Ɓe pawi heen haa gasi, ɓe pawi heen huɗo. Naam. So a ari tan a anndataa, cikkata ko hay dara alaa, cikkata tan ko leydi njooɗi won ɗo. O yamiri maccuɓe o, yo ɓe njaha ɓe kaalana Nelaaɗo Allah, ɓe mbiya mo kanko ɗe balɗe fof ko leydi o sellaani. Naam. Mbele Nelaaɗo ara salminde, so Nelaaɗo ari haa ɓadiima tan, mbele ene naata e ngaska he, maaya ɗon haa kadi porto bone makko. Naam. Bisimilla. Tigi. Allah waɗi ɓe njehi kaalno Nelaaɗo Allah. Mbiya noon, bamma kan de sellaani. Naam. Ɓen ɗo kañum wonno huuɗaaɓe. Ɗin wona kadi maɓɓe o neli. Naam. Ɓe njehi noon. Bamma kan noon sellaani, ɗe balɗe fof sellaani. Naam. Mo tan. Naam, ko mbiɗon ko? Naam. Ko Allah ƴeewi ma ngar toon salminde. Naam. Allah ƴeewno mo deɓal. Bisimilla, ɓe njehi ɓe kaalani. Naam. E waaji woni e fewnitaade. Bisimilla. Hannde kam, ma en pofto bone makko. Naam. Nelaaɗo fewnti e neɗɗaagal mum, e jaamaraagal mum. Naam. E faayiida mum, immi woni e yaade ene sabinoya. Naam. Nden noon, naam, Nelaaɗo ari haa ɓadiima tan, tan o nani kanko bino bannooɗo ɗum o. Naam. O nani gulaali ɗo boowal ɗo, tan o sikki maanaam ko yinnoo ko, ko keɓɗo muuyaande makko. Naam. Sikki noon hankadi Nelaaɗo naati tan. O girñiri o ari o wona dog. Naam. Omo huppito o, omo ƴeewa gulaali ɗi ko ngoni. Naam. Koye gite ndeke o waɗino ngas, koye gite o marñini nder ngaska. Naam. Anniya so woni suudu, ceerno ko joomum waalata e suudu. Naam. Woni seeɗa malaa tan, anniya neɗɗo jam, o heɓa jam on fof nden noon. Naam. Kono ñande mbiɗa fof anniyanooma jam, aɗa anniyanooma bone. Ceerno so a nani bone o ko aan, yanata e bone kanko ko continue haa jooni. Naam. Hade Nelaaɗo yettaade taw o marñiniima nder ngaska to. Naam. Hankadi wadda heen, annda heen. Ene ƴeewe oɗo holno yaltinirta. Naam. Kala ɓoggi kam gonnooɗi ɗoon, ɓe ngaddi, ɓe njokkondiri ɓoggi ɗi, naam, ɓe mbaɗi nder ngaska to, ɓe ndonki heen ɓoggi ɗi yo njetto. Naam. Kaawis Allah. Ɓoggi coodoya, kala ɓoggi ngonnoo ngaddoya, jokkondira, naam, ronka tan yo ɓoggol ngol yetto junngo makko pour o jagga heen, naam, ɓe njaltina mo. Naam. Ɓe njiɗi kadi hade Nelaaɗo yettaade, ɓe njaltina mo gila maanaa gacce ɗe ɓeydaaki mawnude. Naam. Ɓe mbaddi heen haa ɓe tampi. Kono noon tawi ko ma Nelaaɗo yetto tan. Naam. Nelaaɗo yetti tan tawi kabaaru. Ko woni? Bamma gadde naati. Ɗi kanko no woni feere hannde o naati. Naam. Hannde heddi e masala ni tura mbatta. O wi Nelaaɗo. Naam. Anndi ko woni goonga. Ngaa ɗo ngonmi ngaa alaa baawɗo yaltinde ngal so wonaa aan. Naam. So a yaltinaani ngaa ko a tedduɗo. Naam. Inna mi mona ɓeeɗo mbaɗi aan. Alaa baawɗo yaltinde ngal so aan dama yaltinde. Naam. Ƴeew ko ɓoggi ɓe mbaɗnoo, ɓe jokkondiri ɓoggi haa ɓe tampi. Naam. Ɓe ndonki yo yaltu. Kono Nelaaɗo yiɗi yaltinde mo ɗo, wannira mo junngo mum. Naam. Wi mo jaggu e junngo am. Nelaaɗo jaggi e junngo makko, naam, Nelaaɗo weddi mo boowal. Naam. E doole mum, e semmbe mum, ɗon noon Nelaaɗo weddi mo boowal. Naam. Tan o wi, "Eh, ɗum ko mbilwaagal aan Muhammad." Naam. Ɗum ko amul bila. Aan. Alaa ko mbilwaagal. Naam. Ɗum Nelaaɗo fotno waccude mo ɗum. Naam. O ni kay. Ɓayɗo wiya ko mbilwaagal. Nelaaɗo o kono o ɗon. Naam. Wa qad warada, ari e ɗum woni fii fadlihaa, e ɓuri hadiisul maana hadiiseeje kasiiratun keewɗe. Naam. Hadiiseeje keewɗe. Kadi gari ene kaala e ɓuri nde simoore. Naam. Ɗum woni simoore Qul huwallahu. Minha, ene jeyaa e qawlu sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo wi, man arada an yanama ala firashihi. Kala jiɗɗo maana lelaade e mbertaw mum. Fa nama ala yaminihi, o ɗaanori junngo makko ñaamo. Wa qara qul huwallahu ahad, to janngi qul huwallahu. Ñande nder. Ida kana yawmal qiyamati, ñande ñalawma darnga, yaqulu lahu rabbu azza wa jalla. Joomiraaɗo tedduɗo towɗo wiyana mo, ya abdi, e ma maccuɗam, udkhul, naatir, bi yaminika, e ñaamo ma ngo, aljanna, aljanna. Wa minha, ene jeyaa e ɓura nden simoore. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo wi, man qara qul huwallahu ahad. Kala mo janngi nden simoore, 50 marra, 50 laawol. Ghufirat lahu dhunubun. O yaafate bakkatuuji, 50 sanatan, duuɓi 50. Wa minha, ene jeyaa heen ɓura simoore nden, qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Man qara qul huwallahu ahad. Kala mo janngi maana nde simoore, 10 marratin, laabi 10. Bana lahu qasrun fil jannati. Ma Allah maha mo huɓeere nder aljanna. Wa man qaraha, kala mo janngi simoore nden, 20 marratan, ɗum woni laabi 20. Bana lahu qasrani, ma o mahane kuɓeeje ɗiɗi fil jannati. Wa man qaraha, kala mo janngi simoore nde kadi, 30 marratan, laabi 30. Bana lahu, o mahane, salasata qusuri, ɗum woni kuɓeeje tati fil jannati. Seydina Umar wi, ya Rasulallah, e ma Nelaaɗo Allah. Idan nden nde taksir qusurna. Nden nde kuɓeeje amen jogori heewde. Sa janngi qul huwallahu laabi 10 ma anda huɓeere. Sa janngi laabi 20 ma anda huɓeere wonde. Laabi tati kuɓe tati. Laabi noon. Laabi 30 kuɓeeje tati. Laabi 40 kuɓeeje nayi. Nden nde kuɓeeje amen jogori heewde. Faqala Rasulullah, Nelaaɗo wi mo, awsa'u min zalik. Nani? Ɓuri ɗon yaaji. Minha, ene jeyaa e qawlu sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo wi, man qara qul huwallahu ahad. Kala mo janngi nde simoore. Fi maradihi, e rafi makko. Alladhi yamutu fihi. Rafi mo jogori maayde e mum. Lam yuftan fi qabrihi, o findintaake e qabri makko. Ɗum woni noon, o rafaama, o huli ko maayo, o janngi nde simoore. So tawii o maayi e rafi he, kanko o leftetaake e qabri makko. Jooni noon, wonaa rafi fof neɗɗo yahata heen. Wonaa rafi mo rafa fof maaya heen. A yiya neɗɗo rafe, haa sikke kay oɗo ko gaynuɗo, njiya maana o sella o wiya kese. Jooni noon ɓayde o anndaa wonde o yahata, firti tan ko yo duumo e janngude simoore. So tawii omo yiɗi heɓde ɗum, o duumo tan e janngude, o waasa woppude ñalawma fof. Mbele kala nde Allah waɗi kam on ñande o yehi, on ñande kam o waasa lepteede e qabri makko. Noon. Hamalatul malaikatu. Ma malaikaaji ndono mo ñande darnga. Ndono mo maana e juuɗe muɗumen. Hatta tujizahu min as-sirati. Ɗum woni haa taccina mo maana sirati. Nawa mo ila janna, nder aljanna. Kanko on noon jannguɗo, ɗum woni nde ɗo simoore. Noon de hono. Noon, ɗum woni su'ila sallallahu alaihi wasallam an rabbihi. Addanno maana simoore jippaade. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam namnda an rabbihi ga joomiiko. Qurayshiyankooɓe, walla annduɓe Yahuudiyankooɓe, min Nasaara walla Nasaara en. Ɓe naamndii mo, ɗum woni hol, maana hol Allah makko. O wii ɓe, qul, wii ɓe, a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, wii ɓe, huwa mo ɓe naamndii o, Allahu ko Allah, ahadun kadi ko gooto. Kanko de ko gooto. Mbi Muhammad, alaa minen noon, emin njogii allaaji 360. Haajuuji amen en ndokki wontaade. Aan mbiyaa maana ko Allah gooto njogiɗaa. On Allah gooto kam ɗum hono wonirta? On Allah gooto waawi humtude haajuuji fof. Minen ko 360 allaaji min njogii. Min ndokki haajuuji amen yo peew. Aan mbiyaa maana ko Allah gooto njogiɗaa. Est-ce que on Allah gooto waawi humtude denndaangal haajuuji yimɓe? Allahu, joom nde innde o, Allah wi'i Allahu Allah, As-Samadu, kanko woni paanditeeɗo e kumtal haajuuji. Kanko woni kumtoowo denndaangal haajuuji fof, tee ko gooto. Lam yalid, o jibinaani, walam yulad, o jibinaaka, walam yakun lahu, alanaa mo kufuwan ahadun, hay gooto. Allahu akbar, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Suratul Falaq, Makka walla Madina, aayeeje maana joyi. Naam. Nazalat haadihi suura. Ndee ɗoo simoore kañum ne jippi. Wallati e ndeen simoore ba'daha arnde caggal mayre. Ko lamma sahara ko sañani weli. Labiid nil Yahuudi. Ɗum woni gorko biyeteeɗo maanaam Labiid. Mo ngannduɗaa ko Yahuudiyanke. O weli Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum woni o dabiri Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fii witrin. Ɗum woni o woni ɗum e geɗe joolɗuɗe. Bihi 11 uqdatan. Waɗi ɗum maanaa tible 11. 11. Naam. Woni duuɓi 11. Fa'altu noon. Naam. Fa a'lamahu Allahu ta'ala. Allah anndini ɗum, Allah anndini ɗum Nelaaɗo Allah, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Taw Nelaaɗo Allah ene ɗaani. Ɗum noon ko caggal nde Qurayshiyankooɓe, naam, ngaandi e makko. Feere ko ɓe pewji, naam, ngam yiɗde warde Nelaaɗo Allah, ɓe ndonki. Naam. Kala feere nde ɓe mbaawnoo, ɓe mbaɗi ngam yiɗde momtude ko Annabi yahatnoo, naam, ɓe keɓaani. Naam. Jooni gorko gooto ene woodi, ene wiyee maanaa Labid, naam, Labid ibn al-A'sam, mo ngannduɗaa ko Yahuudiyanke, naam, ko baawɗo mbilawaagal no feewi, naam, baawɗo mbilawaagal. E on ɗon sahaa kay, naam, e on ɗon diiwaan, alaa mo yerondirtee to bannge maanaa mbilawaagal. Naam. Jooni noon ɓe ndenndinani mo jawdi haa heewi, haa heewi. Ɓe mbii mo, "Jahanmi ko min njiɗi. Naam. Oɗo gorkaajo tampinii min, o lorlii min. Naam. Min fof ko yeddude amen, naam, yeddude allaaji amen, omo yiɗa wattude min. Ɗum woni yo min ngar min njanta e makko, min ndewa Allah makko gooto o. Naam. Minen amin njogii allaaji amen fodde 100. Haajuuji amen ndonkii humtaade. Naam. Geɗe amen ndonkii feewde. So o wii o murta min e Allah gooto, naam, so min njehii to allaaji amen ma peew. Naam. Minen min mbaawaa faamande mo ɗum. Naam. Jooni noon dal min njiɗi tan, ko mballaa min, ndamranaa min mo o maaya min fof." Naam. Ay, ɗum tan min njiɗi. Ɓe ngaddi jawdi haa heewi, ɓe totti mo. Naam. O wii jooni, on njaha ngaddanon kam, naam, ɗum woni huunde e sukundu makko. E yeesoode nde o yeesoto, naam, ñiiƴe, limoore ñiiƴe muɗum. Yeesoode nde. Naam. No foti ñiiƴe yeesoode nde waɗi. Naam. Ngaddanon kam huunde, ɗum woni e cegeneeji makko. Naam. Ngaddanon kam sonndel, on sahaa min gollan on, haa wayno njiɗirɗen. Naam. Ɗum woni, nde o addanaa ɗum, naam, kanko maanaa bileejo o, o ƴetti sonndel o, naam, o taayni ɗum, o fewni ɗum tan, o waɗi ɗum sukan neɗɗo ni, o haɓɓi Nelaaɗo Allah, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Tigi. O waɗi ɗum maanaa piɓle 11. Fiɓnde heen fof, naam, o ƴetti maanaa mesalal, naam, ɗum woni o ƴukki e fiɓnde heen. Naam. Ɗum battini e Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɗum nanngi Nelaaɗo Allah fodde balɗe. Naam. Tampini mo noon no feewi, kanko Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Jooni noon nde Allah muuyi firtude ɗum nde, Allah neli e makko maanaa maleykaaji ɗiɗi. Naam. Heen maleyka gooto jooɗiiɗo yeeso makko. Naam. Maleyka goɗɗo o jooɗiiɗo hoore makko. Naam. Ɗo kanko Nelaaɗo Allah omo ɗaani. Naam. Omo ɗaani, o ɗaanaaki. Maleykaaji ene njooɗii yeeso makko. Naam. Gonɗo hoore o wiyani maleyka goɗɗo koyɗe o. Aan kam oɗo gorko leliiɗo ɗo. Ɗeɗo balɗe fof leliiɗo o, ɓanndu mum ne tappi, ɓanndu mum ne wayni maayde. Naam. O gorko kam holko wondi? O wi o de ko bilaaɗo. Naam. O ko bilaaɗo. Ko dabare waɗi woni. Naam. O wi gonɗo hoore o ɗo wi. Naam. Wi kanko kam hol billo? On kadi jaabi wi ko gorko gooto ene wiyee Labid ibn al-A'sam, naam, mo ngannduɗaa ko Yahuudiyanke, ko on wili. Naam. Wi holno wildiri mo? Hol sababu kadi bilgol ngol? Naam. Wi ko kaaren, kaaren nde njaanoo toon, wi wonde yo wil mo. Wi golle ɗe no holno waɗi no? Naam. Golle ɗe ɗe waɗa koye sukundu makko, e limoore yeesoore makko, e geɗe baaɗe noon ko ɗum o wili ɗum. Naam. Wi jooni noon golle ɗe, nde o fewni ɗum haa paari nde, holto o waɗoyi ɗum? Naam. O waɗoyi ɗum ko nokku maaniijo. Naam. Ko woyndu maaniiru, ko toon woni nder woyndu to, ko toon ɓe ngasi, naam, ɗum woni ɓe mbaɗi golle ɗe nder woyndu to, ɓe payi toon haayre. Ɓe payi, ɓe payi, ɓe golle haayre. Naam. Nde ngayni haa tan, Nelaaɗo fini. Nelaaɗo noddi, naam, ɗum woni Seydina Ali. Noddi maana Zubayr, naam, noddi maana Ammar ibn Yasir. Naam. O wi ɓe njehee nokku maani, ɓe njiya toon ma on njii woyndu, naam, ɓe ƴetti ma on njii ɗiɗo sifaaji, on saha naaton nder woyndu to, naam, golle nan toon baaɗi ni, baaɗi ni, baaɗi ni, on saha ngaddan. Naam. So yiyama yimɓe poti jam, Allah on funta. Naam. Ɗon hono hojom, Seydina Ali en, ɗum woni e Zubayr, naam, ɗum woni e Ammar ibn Yasir, ɓe njehi toon, ɓe naati nder woyndu to, ɓe njaltini golle ɗe, ɓe ngacci. Naam. Bisimilla. Holko firtata golle ɗe? Firtata golle ɗe ko ɗeɗo timmoje ɗiɗi. Naam. Golle ɗe jooni ngaddaama, joƴƴinaama yeeso makko. Naam. Allah ne haalna mo holno waɗata haa golle ɗe pirta. Naam. Ay, ƴettoore woodani Allah ɗum waɗi. Ƴettoore woodani Allah ɗum waɗi. Neɗɗo so geɗal mum alaa laafa. Neɗɗo so geɗal mum alaa laafa. Kala ko golli nde jaabeede. Kala ko golli Allah ne heewi jaabaade. Ceerno Mamadou Diop to Welingara. Ceerno Mamadou Diop to Welingara. Omo yaade Allah jema Seydi Abdoulaye. Omo yaade Ceerno Mamadou Chouaib radiyallahu ta'ala anhu. Omo yaade lakkol. Omo yaade lakkol. E dowri Tamba he. E dowri Tamba he. E Fulaaɓe he. E Fulaaɓe he. Ɓe ngari e wuro. Ɓe ngari e wuro. Allah sara. Allah sara. Allah waɗi pellinoo ko ɓennude. Allah waɗi ɓe pellinoo ko ɓennude. Allah waɗi ɓe pellinoo ko ɓennude. Ɓe njaha wuro wonngo. Ɓe njaha wuro wonngo, ɓe mbaaloo toon. Allah waɗi tawi jamma hettimaama. Allah waɗi tawi jamma hettimaama ɓe ɗoon. Ɓe pelliti waalde ɗoon. Ɓe pelliti waalde ɗoon. Jooni futuro yoni. Jooni noon futuro yoni. Ɓe njalti eɓe njuula. Ɓe njalti eɓe njuula. Kanko Ceerno Mamadu Joob woni ɗo hucci. Kanko Ceerno Mamadu Joob hucci e noddinde. Mawɗo maɓɓe ene ɗon. Mawɗo maɓɓe ene ɗon. Ɗo noon noddintaake. Ɗo noon noddintaake. Allah bonnan, bonnata won, Allah bonnan, ɗo noddinte, ɗo noddinte. O wi Allah bonnan. Ii, ɗo kay noddinte. Denndaangal, denndaangal. Denndaangal. Almuɓɓe Ceerno. Almuɓɓe Ceerno. Ceerno Mamadu Joob. Ceerno Mamadu Joob. E Ceerno Samba Naajo. E Ceerno Bokar. Bokar. Ceerno Bokar Hasan. Ɓe ngoni fulɓe leydi. Kamɓe mbakkili huunde fof. Kamɓe mbakkili huunde fof hay so ko maayi. O yo noddina. O wi o noddina. Awa, ni woni o noddini. Ni woni o noddini. E nder ko noddini ko. E nder ko noddinta ko. Ɗoggugol heɓi, ɗoggu heɓi. Ɗoggu heɓi ɗum. On rafi o wonde mum haa waɗi, haa woni sababu. O wonde rafi o wonde mum haa woni sababu maayde o. Duuɓi 10 ɗo kono. Duuɓi 10 ɗo. Kono ko sellu. E taweede na Alhaji Masero. E taweede Alhaji Masero Cheikh radiyallahu taala anhu. E, ndeke noon. Ndeke noon. So tawi geɗal ma alaa e laakara. So tawi geɗal ma alaa laakara. Baawɗo fof yo rente. Baawɗo fof yo rente. Allahumma salli ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahi rahmani rahim. Naam. Bismillahi, en fuɗɗoriima innde Allah. Naam. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahim ko innde Allah. Naam. Joomiraaɗo yo qul wi, an Muhammad, Naam. sallallahu alayhi wa sallam, Naam. wi, a'uudu, mbiɗe mooli, Naam. bi rabbil falaki, ɗum woni maana e jeyɗo subaka. Naam. Ɗum wonno, ɗum woni o waɗi ɗum maana ko pible 11. Naam. Allah addi maana aayeeji 11. Naam. Nde ɗo simo aaya joyi, simo rewata heen nde aaya jeego, Naam. woni aayeeji 11. Naam. Kala aaya mo o janngi, ɗum woni fiɓnde firto, mesalal maana immo heen. Naam. Diwa, immo e fiɓnde heen. Naam. On sahaa nelaaɗo kadi dañi maana raha, ni haa aayeeji 11 ɗe timmi, Naam. haa piɓle 11 ɗe kañƴi fof, Naam. ɗi ngasi maana firtaade. Naam. Qul wi, a'uudu, mbiɗe mooli, bi rabbil falaki, Naam. jeyɗo maana subaka, min sharri, e worode, ma khalaqa, e ko tagi, Naam. min hayawanin mukallafin, wa ghayri mukallafin. Naam. Ɗum woni e hayawaan maana deftaaɗo, e hayawaan kadi mo deftaaka. Naam. Ɗum woni wa jamaadin, ka summi ko wayno tooke en, Naam. wa ghayrihi, wayno posneede en, Naam. e geɗe mbaɗe noon fof. Wi aan Muhammad, wi noon, Naam. wi aan Muhammad, aɗa mooli e ɗen ɗon geɗe. Naam. Wa min sharri, e worode, ghasiqin. Naam. Ɗum woni maana jamma kippiroowo niɓɓere mum. Naam. Iza waqaba, so tawi runtiima. Naam. Walla iza waqaba, so tawi niɓɓiɗi. Eyyo. Wa min sharri, e worode, annaffasaati. Naam. Rewɓe wirooɓe, cuutooɓe, Naam. fil uqadi, maana e pible. Naam. Wa min sharri, ɗum woni ko wi e worode, Naam. haasidin, haaside, iza hasada, so tawi feññini haasidaagal mum. Naam. Haaside, so tawi feññini haasidaagal mum. Eyyo. Wiyete haasidaagal noon, tamanni ko woodeede, Naam. zawalu ni'matil mahsudi anhu, wa in lam yusibhu lil hasidi misluha. Naam. O yiya neɗɗo maana ene jogii neema, o woode neema mo jogii o yo iw, Naam. hay so tawi kanko heɓaani. Naam. Hay so tawi kanko heɓaani, on de ko jogii ko yo nattu ɗum jogaa tan. Eyyo. Ɗum woni haasidaagal. Jiidaa noon e ko wiyetee woodeede ko. Naam. Ko amma neɗɗo ene jogii moƴƴere. Ngoodeɗaa yo Allah rokke nden ɗon moƴƴere. Naam. Wala ɗum wona haasidaagal. Naam. Alaa ko omo jogii neema, ngoodeɗaa oɗon neema mo jogii o yo iwan mo, Naam. hay so tawii neema o artaani ma aan. Naam. Ɗum woni maana haasidaagal. Tigi. Noon, ɗum woni maana qaala ba'dul aarifiin, Naam. woni yoga e annduɓe mbi, alaa qul liman baata li haasida, Naam. atadri ala man asa'ta al adab, Naam. asa'ta ala Allahi fi fi'lihi, Naam. bi annaka lam tarda li ma wahab, fa ka an jazaa'uka in khassani, Naam. wa sadda alayka tariqa talab. Naam. Alaa ko noon, qul wiyan liman baata on baalɗo lii wonande mi haasidan en haasida. Naam. Baalɗo ene haasidoo kam, wiyan on noon, a tadri aɗa anndi? Naam. Ala man asa'ta al adaba, mo mbonɗaa nehdi. Naam. Aɗa anndi mo mbonɗaa nehdi? Wonaa min de. Naam. Asa'ta mbonɗaa nehdi ala Allahi ko e Allah fi fi'lihi e golle mum. Naam. Ko e golle Allah he mbonɗaa nehdi, sabu mbiɗaa Allah ko woni ko fotaani ɗum waɗde. Naam. Bi annaka sibu aan, lam tarda li a welanaaka mi ma wahab ko Allah rokki mi ko. Naam. Waɗde fa ka an jazaa'u. Aɗa anndi ko woni njoɓdi ma? Naam. An khassani Allah heetinana mi moƴƴere. Wa sadda alayka ɗum woni udda e ma tariqa talabi laawol ɗaɓɓaade. Naam. Aan kam kala ko faade dañirgal, Allah uddannaade muɗum. Naam. Njiyaa kam ko mo ngañƴaa on ɓeydoto wala ko mbawɗaa heen. Tigi. Ƴeewi, nde neɗɗo aña. Naam. Taw kanko woni koye ɓeydaade. Naam. Taw aan bonnuɗo aɗa añi mo, aɗa bonnira mo, an wona ko yaatir caggal. Kanko bonndir haaju makko, o tinaani won ko woni e waɗeede. Tigi. Aan aɗa kontini maana Bonnude mo, naam, e bonnande mo, kanko mbeɗo yaarude yeeso, an aɗa yaade caggal. Naam. Sabu temps mo jooɗorɗa aɗa aybina mo, aɗa bonna innde makko. Wonko mawɗa waɗde. Naam. Wonko mawɗa liggitoy, wasata hay so 100 kam ngartira galle ma. Naam. Kono jooɗa tan taw wona aɗa bonna temps e dow men. Kanko o mo bonni tawa tinaani mo. Kanko mono yaara yeeso. Naam. An aɗa yaade caggal. Naam. Jarani. Ɗum woni Alseydi Nour Tall, radiyallahu anhu. Naam. O wiino so wonaano no yimɓe ɓe mbayni jikkuuji ɗi, naam, e ɓerɗe ɗe, e haasidaagal ngal no wayni. Naam. O wi so tawi o duwanimaama, o wi hay jullaaji maɓɓe ɗe mbiltanno. Naam. Hay jullaaji ɗe, hay jullaaji ɗe mbiltanno. Naam. Kono ɓerɗe ɗe no mbayni, e haasidaagal no wayni, mi yiɗa tina. Hannde kam ko nden wonnoo ko mi yiɗa tina. Mi yiɗa pina, kadi mi yiɗa tina. Naam. Hannde noon ko mi yiɗa pina, kadi sa yiɗi tina. Naam. So wonaano ɗum, o wi o duwantono ɓe. Naam. Tawa hay jullaaji maɓɓe ɗe, hay jullaaji ɗe, ko hoɗum mbiltan. Naam. Manna geɗe keewɗe, caɗeele keewɗe. Ko sababu no jikkuuji yimɓe. Naam. Gañondiral ngal, haasidaagal ngal, naam, dawrondiral ngal. Aɗa anndi kam so tawi ko leñol. Naam. So tawi won heen mo ngannduɗaa anndaama ɓe, naam, so mballaama ene njaha. Gila to bannge maana joomiraaɓe jawɗe, naam, haa e to bannge jogiiɓe ganndal. So en ponkii maana alɗuɓe men, naam, en ponkii maana annduɓe men, a gondatta heen. Naam. Kono kala heen puɗɗiiɗo dañde bannge ngalu, ndabren mo. Naam. Puɗɗi dañde ganndal, ndabren mo. Holto leñol ɓamtoro? Naam. Jogoraama ɗum alaa sago yaade caggal. Kono ngal fof wirto en men. Naam. Ama en waɗa men ko wela. Naam. Waɗa men ko wela tawa alaa kaama. Yo, tigi. So leñol noon jogiima annduɓe, jogiima alɗuɓe, naam, ngol leñol ngol hulete. Naam. Wonaa ko neɗɗo itte fof, weddo e dow leñol haa ɓennda. Walla hay so woni heen en jogii haala. Naam. Kono so a yii hay so jooni huunde waɗaama, hay so tawii ko ɓuri waɗde danger so tawii waɗaama, artat wiye kes deeƴe hay gooto haala. Naam. Ma e mes hay gooto haala, hol kaala. Tigi. Ko enen ɗum mbaɗi noon. Naam. Suuratul Naas. Naam. Makkiyatun aw madaniyatun. Wa hiya sittu ayatin. Naam. Ɗum woni maana ko aayeeji 6. Naam. Simoore nde waɗi. Qul wi, naam, an sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu mbiɗa mooli. Naam. Bi rabbin naas. Ɗum woni ma noon. Naam. Jeyɗo yimɓe. Khaliquhum, naam, wa malikuhum. Mo ngannduɗaa ko kanko tagi ɓe, e ko kanko jeyi ɓe. Naam. Khussu bi zikri, tashrifan lahum, so a yii ɓe keertinanaama jangteede, naam, ɗum ko teddinande ɓe. Naam. Ko teddinde ɓe. Malikin naasi, ɗum woni laamiiɗo yimɓe. Naam. Ilahin naasi, maana dewteeɗo yimɓe. Naam. Min sharri, e wororde, alwaswaasi, naam, ɗum woni maana coktokinoowo, alkhannaasi, cuuɗotooɗo e ɓerɗe yimɓe. Naam. Alladi, kam woni on, ɗum woni waswisu, naam, mo enen fi sudurin naasi, naam, ɗum woni e becce yimɓe. Ida ghufilu an zikrillahi. Naam. So tawi ɓe mbeltiniima ga janngaade Alquraan, on naata e ɓerɗe maɓɓe, naam, wona e soksokinde. Naam. Eɗen anndi kaari de. Eey, kaari noon yiɗaama. Naam. Kaari, o yiɗaama. Naam. Kala ɗo jooɗi ko an bonnirta. Jooni noon o fotta e ma. Naam. Taw so seyɗaane soksokini ɓernde ma, wiima wonde kaari yiɗaama. Naam. Fottane laawol tan, taw kanko o wattaani ma hakkille ɗi. Naam. O tinaani o waasa salminde mo ɓenna. Naam. He, an de oɗo ko haali ko goonga. Naam. Yano min potti o salminaani kam. Wadde calminaama o waasa nan. Naam. E an de o ko haali ko goonga. Naam. Min salminaama o jaɓaani salminde. Taw Allah ne seedi wonde on ko tinaani ni. On ko kalkal ni tinaani ni. Naam. Jooni noon seyɗaane soksokini e ɓernde ma wonde on yiɗaama. Naam. Njiya gesture gooto tan, mbiya wonde ko haali ko no moƴƴi. Naam. Tawa min jiiɗi. Ɗum woni alladi on yuwaswisu mo soksokini. Naam. Fi sudurin naasi, becce yimɓe. Naam. Minal jinnati, jinneeji. Wan naasi, e yimɓe. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Naam. Suratul Fatiha. Naam. Ɗum woni Makka nde jippi, aayeeje maana 7. Naam. In kanat minha. Ɗum woni so tawi basmala ene jeyaa heen. Naam. Ɗum woni noon. So tawi basmala ene jeyaa heen. Naam. Wa sabi'atu, wa sirata alladina ila akhiriha. Naam. Sirata alladina haa wattande, ɗum woni maana aaya battuɗe 7 o. Naam. Wa in lam takun minha, so tawi noon en njaari basmala jeyaaka e Fatiha. Naam. Fa sabi'atu, aaya jeeɗiɗiijo, ghayril maghdubi ila akhiriha. Naam. Wa yuqaddiru, noon e hoddire, fi awwaliha, qulu liyakun ma qabla iyyaka na'budu, won munasiban lahu bi kawniha min maqulil ibadi. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, en fuɗɗoriima innde Allah. Arrahmani, joom yurmeende heewnde huɓɓitinde to aduna. Arrahim, joom yurmeende heeriinde wonande juulɓe to laakara. Alhamdu, denndaangal jettooɗe, lillahi, ngoodani Allah. Jettooɗe fof ngoodani Allah. Noon, Rabbil alamin, ɗum woni maana jeyɗo binndi o. Jeyɗo binndi o. Kala to hamdu haalano, Qur'aana he, naati to alhamdulillahi ɗo. Kala ɗo maana Rabbu haalano, kala ɗo alamina haalano, e nder Qur'aana he, ɗum woni naati ɗo. Arrahmani, kanko de woni joom yurmeende heewnde huɓɓitinde to aduna. Arrahimi, joom yurmeende heewnde heeriinde wonande juulɓe to laakara. Kala ɗo Arrahmani walla Rahim haalano, Qur'aana he naati ɗo. Maliki, kanko de woni jeyɗo yawmi diini, ñalawma njoɓdiiji. Kala ɗo Maliki no haalano, kala ɗo yawmi diini haalano, ɗum fof ɓe ndi naati ɗo. Iyyaka, koɗo maaɗo aan tan Allah, wonaa goɗɗo na'budu min ndewata. Iyyaka, koɗo maaɗo aan tan Allah, hay gooto so wonaa aan, ɗum woni nasta'iinu, min ɗaɓɓata ballal. Koye aan tan min mballinto aan Allah. Ihdina, min ñaagimaama aan Allah, yaa fewnu min as-siraata e laawol, al-mustaqiima, laawol poccungol. Kala ma noon, kala ɗo siraata haalano, kala mustaqiima haalano e Qur'aan, arti ɗo. Siraata laawol, alladina ɓeen an'amta alayhim, ɓe neeminɗaa maana e dow muɗum en, gayril, ɗum woni yahuudiyankooɓe, gayril maghdubi, ɓe ngonaa maana tikkanaaɓe, alayhim, e dow muɗum en, wala dallin, ɓe ngonaa majjuɓe. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Baqara. Ɗum woni Madina, nde jippi aayeeje noon, aayeeje 286, walla aayeeje 287. Bismillah, en puɗɗoriima innde Allah. Arrahmani ko innde Allah, Arrahim ko innde Allah. Alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah anndi ko muuyi e alif e laam e mim. Zalika, nde ɗo deftere. Alkitabu. Ɗum woni zalikal kitabu. Nde ɗo deftere nde ngannduɗaa Muhammad ene jannga. La rayba fihi. Sikke noon. La rayba, sikke fof alaa e mayre. En njaari la rayba o, ko ɗon woni haqqe o. La rayba, sikke fof alaa e mayre. Fiihi hudan, taw ko haala ɓamtirɗon. Walla la rayba fiihi, nde ɗo deftere nde nde Muhammad janngata. La rayba fiihi, sikke alaa e mayre. Annahu min indillahi, wonde nde immorii ko to Allah. Hudan, ko nde peewal, lil muttaqiina, wonande maana hulɓe Allah, alladina ɓeen, yu'minuuna, ɓe ene ngoonɗini, ɗum woni bil ghaybi, ko wirnii ga maɓɓe. Eɓe ngoonɗini maana aljanna ɓe njiyaani, eɓe ngoonɗini jeyngol ɓe njiyaani, eɓe ngoonɗini ummital ɓe njiyaani. Wa yuqiimuuna salaata, eɓe ñiiɓna juulde. Ɗum woni noon ya'tuuna biha bi huquuqiha. Wa mimma razaqnaahum, e ko min ngarzikini ɓe. Ɗum woni ko wi'ete noon e jawɗeele, e moƴƴereeji, yunfiquuna, eɓe nafqa ɗum e laawol Allah. Walladina ɓeen yu'minuuna, ɓe no ngoonɗina bima unzila, ko jippinaa ilayka e dow maaɗa Muhammad, woni Alqur'aana, ma unzila, e ko jippinaa min qabli ko adii ma, Tawreeta e Linjiila wa gayrihima. Wa bil aakhirati, e ñalawma darnga hum kamɓe, yuuqinuuna, ko ɓe yenanaaɓe. Ulaa'ika, joomen ɗii sifaaji, ɓee de alaa hudan, eɓe kiɓindii e dow peewal min rabbihim, iwde e joomi. Ulaa'ika, ay ɓe, joomen ɗii sifaaji, humul muflihuuna, ko ɓe ngoni malaaɓe. Yo Allah wattu e maɓɓe. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahu khatma. Ɗum ɗon khatma. Can. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان. كان في تلاوة من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عن تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. تبه منا على التمام والكمال والمحسن كلها. اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا. يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه على الأعضاء والقلب واللسان. هب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلال والطغيان. نبهنا قبل المنايا عنا الغفل والكسلان. آمنا من عذابك من سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. بيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط. وأسكننا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، في القبر مونسا، في القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، إلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالخاء حكمة، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفى، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالدال ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم اجعلنا معهم. اللهم اخذل من خذل المسلمين. اللهم نجنا معهم. آمين يا رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله. الصلاة والسلام على الذي بعث للناس هدى ورحمة والمصطفى من خلقه والمجتبى له من أهل قربه وآله وأصحابه الكرام ما دعا دائما قلب البرار والسعي. يا رب نسألك باسم ذاته وبالذي هو من صفاته من أسمائك وكريم اللهم صل على بالذي يا ربي لولا. آمين. آمين. بسم الله الذي قامت به عوالم فيه هامت. أدعوك يا حي يا قيوم تقضي حوائج المحروم بكتابك العزيز المحكم وسره ونوره في العالمين، وبالذي ألهمت محمدا من المحامد فصار أحمدا، وبالذي دعا بكل مسد به من الأسماء والتهجد، وبالذي دعتك الرسل ما دعت به الأملاك بكل زمن، وبالذي بجاه خير الناس محمد وصحبه الأغياث فكسرنا بك الوصل. يا ملجأ الخائف يا بدر، أنت المصبح السبيع العظيم، أنت الوسيلة الكريم الأكرم. يا أرطوسك ويا من لا دين الصدائد ويا إياس، يا من إليه المشتكى والمبدأ لدى المكاره يوم يربع. فالأجل أجل بالإغاثة، يا من له كل العلا براسة. إن وصلنا إلى رب الورى يفرج كرب الذي بنا جرى. أنت الذي قلت قولك الكريم، توسلوا بجاه عظيم. Ramadan, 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 lewru yurme. شهر التدارس، شهر التمارس، شهر التغارس، غرس القوام. شهر السخاء، شهر الرخاء، شهر النماء من السلام، شهر ابتلاء.